السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الحمد لله مصرف الأيام والشهور، يكور الليل على النهار ويكور النهار على الليل، وهو عليم بذات الصدور. أحمده وأشكره ما تعاقبت الدهور والعصور، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، يا له من إله غفور شكور، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الشافع المشفع يوم بعثرة القبور، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه بإحسان إلى يوم البعث والنشور. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله حق التقوى، فهو سبيل النجاة في الآخرة والأولى، به يتقرب العبد إلى ربه ومولاه، ويتيسر له سائر أمره وأحواله، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, hiɗen tabintinana mo dendanangal yettoore nden, kanko Allah on mo tawɗo hino yiltindira ñalɗi e lebbi. Himo taara jemma on e hoore ñalorma on, o taara ñalorma on e hoore jemma on, o yiltindira ɗi ɗon. Oɗo ara, oɗo yaha e mbawdi makko, e gandal makko, e kattane makko. E hoore ɗum, niɓɓitiwo, feeñiwo, kanko Allah, alhaaliji ko woni e feƴƴude kon fof hino fotana mo, sabu ko kanko woni annduɗo ko woni ko soomi e nder ɓerɗe tagore nden. Miɗo jarna Allah, miɗo weltano mo fota e dow nemaji makko heewuɗi ɗi o woni tippinde e hoore meɗen, ɗi annduɗen e ɗi en annda, feeñuɗi e suuɗiɗi. Hino jeeya e ɗin nemaji makko artirgol ɗen ka julirɗe, yo Allah duminan en. Allah kala ko yiltata en iɗe julirɗe, yo Allah heedu hakkunde meɗen e ɗum. Miɗo seedo wonde ko kanko tun Allah woni ko hana rewede. Allah o hanaka shirkanede, o wotiɗi ka dewal makko, wano o wotiɗiri non e dendanangal golleji makko ɗin e fiyakuji makko ɗin. Kanko Allah seniɗo towuɗo on, o sifitori wonugol yaafotoɗo, yettowo, waɗuɗo golle moƴƴe, jarna mo, weltanomo. E hoore ɗum kadi mo sifitori wongol yettiniɗo hanano jarnede yette. Miɗo seedo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ko jiyaɗo makko, ko nulaɗo makko, ko kanko woni finoye, wiye yo tefu, yo toro, jaabe, yo tefu, tefine, yo Allah jeyno en e ɓen ɓe o toranoyto, e ɓen ɓe o tefanoyta nden ñande. Yo Allah juulo e makko, juula e sahabaɓe makko ɓen, e kala jokkutuɗo laawol makko ngol, e hoore no ɓe wonirno non ha ñalande darngal. Jiyaɓe Allah, Allah subhanahu wa ta'ala on o noddi en kal Qur'an, o yamiri en kulol Allah. O wi yo en hulumo, o wi hey kono yo gomɗinɓe, hule Allah no o hana hulirede non, woto on maayude si wona ko on julɓe jebbilaniɓe Allah. O noddi en noddandu go, o wi hey kono yo yimɓe, hule jeyɗo on, o taguɗo on immorde wonki wooti. O tagi e immorde ki wonki ɗon sonna makki, o saaki hakkunde maɓɓe kamɓe ɗiɗo, worɓe buy e sonnaɓe buy. O tentini yamirore non, o wi hule Allah, o mo tororton hakkundeji moɗon, hulon ɗan en ɗan rentoɗon e majjan hara on taƴali ɗan. Allah o laatike e hoore moɗon ko o aynuɗo on, ko o renuɗo on. Jiyaɓe Allah, hiɗen wasiyondira ngol kulol Allah ko Allah wasiyi en ɗo. Hulen Allah no o hana hulirede non, embere mbawdi meɗen ndin fow e feere meɗen nden fow. Ko ngol kulol ɗon woni laawol daɗal ngal, ko ɗum ɗon tun dandata neɗɗo on e nambaraji e tanaji ɗin, woni ko ɗi ka aduna ɗo, woni ko ɗi ñande darngal. Kulol Allah ngol ko ɗum neɗɗo on ɓattorta jeyɗo ɗum on, ko ɗum o ɓattorta Allah. Ko sabu ngol kulol ɗon kadi alhaaliji makko ɗin neworta, fiyakuji makko ɗin moƴƴa. Jomirawo seniɗo towuɗo on o wi'i, kala wo on huluɗo Allah, Allah waɗanay mo yaltirgal, o arsi kamo e immorde nokku ka o sikkano, ka o miijatanoko, ka o tanƴinanoki. Musidɓe julɓe, jemmaji ɗin e ñalormaji ɗin no yiltondirde. Lebbi ɗin hino lontondirde. Ɗum ɗo, nduɗo lewru naata, nduɗo yaha, yaha ɗon ha hitande timma, nde lanna hitande go kadi naata. Balɗe men ɗen no ɗuytora tun seeɗa seeɗa. Hanki ni, hari hiɗen e ñalande, hari hiɗen e hitande, wulure e duuɓi 421 gila Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam feri igol Makka ɓe seno Madina. Hande ni, e nde ñalande nde wonɗen ɗo, hiɗen e lewru aranuru ndun hindu fecci tun e hakkunde, e hitande wulure e duuɓi 422. Ko ɗum woni hitande hucciti, hitande fewtiti. Huccutude nden yaadi e ko waɗa e muɗum kon, goɗɗo wawata artirde wiya yo moƴƴintin. Yo Allah taw hara ko e moƴƴinɓe wonno ko feƴƴi e nden hitande ɗon. Hitande arnde nden, kayre kadi nde ari, nde seedoto e hoore meɗen ko wonɗen e huwude kon, nde seedoto e hoore meɗen dendanal ngal ko wonɗen e gollude kon. Yo en andu non, ko jemma e ñalorma yiltondirta, lewru daro, ndu yaha, wondu ara, yaha, hitande naata, yalta, hitande kadi naata, yalta. Allah wona mere waɗirta ɗiɗo. Mo wono wadde aduna o ñalorma tun, mo wono wadde jemma o ñalorma tun, mo wono waɗgol gurnan ɗan aduna o fof e nder lewru woturu, hara ko e nder ndun ɗo wona wuurede ñande ndu lanni o dangal ngal daro. Kono Allah yiltindiri ɗum ɗo, no woodi ko woni e waɗude tuma wo tuma, wano jemma o ñalorma on tuma wo ɗen suti ɗum ɗon, lewru ndun tongo seeɗa, hitande nden tongo seeɗa. Ɗum ɗo ko fiyo neɗɗo artir hakkille muɗum e golle Allah ɗen, o artira hakkille makko ɗen e fiyakuji ɗi o woni e muɗum ɗin, o tasko, o wawa heɓɓitade ko tawata kon wayi wasi lawoto mo, o wawa tabutude e ko tawata kon himo ñiiɓi e muɗum, hara ko e immorde e moƴƴere. Ko ɗum waɗi si Allah wi'i, ko kanko woni on waɗuɗo jemma on e ñalorma on, piiji ɗiɗi ɗi hino lontondira, wonande on faalaɗo taskade. Jemma o naata a nanata hito. Sa inni ɗo ya pusu hara ko veloru a nanay hito. Jemma o, o naata o niɓɓintina fow nano e ñaamo a yiyata ka jalbi sina ampoule ka waɗa. Ñalorma on fow hara yehi a nanta hito. Wetiray kadi doy, doy, doy ñalorma on naata ha hen to a nanata hito. Ko Allah tuway wadde sifa ɗi piiji ɗo. Ɗum ɗo neɗɗo no hani taskade ɗum moƴƴa o miijito. Allah wi ko sabu ɗum woni e sabu ɗum o yiltindiri o jemma e o ñalorma. Ko fi wonande on taskotoɗo anda dey ɗum ɗo no wodi wonɗo e waɗude. On ko on woni Allah, on ko gando, on ko wawɗo, on ko hattanɗo, on ko hanaɗo rewede woten ɗin e hara o shirkanaka. Watti ɗum kadi Allah wi o waɗiri ɗum wonande kala on faalaɗo jarnude mo, weltanomo. Jarnugol mo ngol non no wona ka konngol, no wona ka kuuɗe. Haray ɗe dewe ɗe waɗeten fof ko none e jarnugol Allah. Ko ɗum si Allah wi'i, "Ay, i'malu ala Dawuda shukra." O wi, "Golle onon yo ɓeygure Dawuda nden, ɗum wonana on e jarnirɗum Allah subhanahu wa ta'ala." Haray noon en andu ndu yaadu yawundu ɗo, jemma e ñalorma ko lontondirta ko, lebbi ɗin ko yahata ko, e hitande nden ko nattata kon yalta, wonde ara, hara wonde hay a wattanali yila. E ndu yaadu yawndu ɗon, ko ɗum ɗo woni e naɓude golleji men ɗin. Ko golluɗa wo e nder minute on, minute on yaadi e mum, artirta. Ko golluɗa wo e nder ñallal ngal, jemma on sinati hara ñallal ngal yaade ɗum ɗon, a wawata artirde. Jemma on kadi ko waɗɗa e makko wo, o yaada e muɗum, a wawata artirde. Haray noon ɗum ɗo, ko hunde ɓannayde en seeɗa seeɗa e ka fokkutuɗen ton. Woɗɗina en seeɗa seeɗa e ka wonɗen ɗo ni. Kala ñalande feƴƴunde, ñallal ɗuytike e balɗe maɗa ɗen. Kala miniti feƴƴuɗo, miniti feƴƴi e balɗe maɗa ɗen. Ko ɗum waɗi haray neɗɗo o no hani wattande la o ndaara ko honɗum o woni e waɗude. O ndaara yarli himo e ko o hani wonde kon ka wona e ɗum o woni. Ko ɗum si Ali ibn Abi Talib o wi'i, aduna on, e o hucciti himo yahude. Lahara on kañum kadi fewtiti hino arde. O wi'i goto kala non e ɗiɗo ɗiɗi hino mari ɓiɓɓe. O wi'i hara miɗo wasiyo on en joddi ala. Jango ñande darngal ko ñalande joddi golle ala. Hara noon no waɗɗi goto kala e meɗen. Darodagol e wonki muɗum kin wano neɗɗo darodirta non e gollowo muɗum on. Magasin maɗa on, ma boutique maɗa on, ma tabal maɗa ngal, ka adduɗa ɗon goɗɗo joɗɗinɗa gollanan ɗum ɗo, e hoore hiɗa mari ɗum ɗo, on a hasbay on, a ñaway on, a aynay on, a wattayila e ko woni. Sabu si o waɗali ko wiwɗa kon, golle maɗen ko hasi kon ɗe bonay. No darorta non e on wattana yila e makko aynamo, ɗa hani daradagol e wonki maɗa kin tonin ɗon. Sabu ko yeebi aduna ɗo fof ko jawdi, hay si yeebaki a accay ɗo yaha. Kono ñande darngal, si woni neɗɗo on wonki makko kin yeebike, haray ko ɗum ɗo woni yeebande tigi tigiri nden, kono ɗo woni perdi tigi tigiri ndin. Neɗɗo on yo darude wonki muɗum kin, o ñaawito, o tasko ko honnum o woni waɗude, ko honnum o waɗi, ko honnum o anni waɗugol, yarli ko e ko moƴƴi o woni. Yarli himo tinnade, himo avancude, ka himo dari tun nokku ngotum. Yarli ko e raɓɓinɗinare non o woni yahude ka ko e moƴƴereji ɗin. Wallahi an hara hiɗa andi. Ko goɗɗo goɗa majja, kono an kan hiɗa andi ko e honnu wonɗa. O laaɓan hoore makko, yo o tasko hakkunde makko e wonki makko kin, o goonga hoore makko. Kala ka tawi himo e moƴƴere, o duumo e muɗum, o tabita e muɗum, o weltano Allah, o yettamo. Kala ko tawi himo raɓɓinɗini, o eto, o woɗɗito e ɗum ɗon, o tinno, ko tawno o ala e waɗude kon, o eto, o naata e muɗum kadi, o waɗa. Ko ɗum ɗon woni ko e holnatamo ngurdam makko ɗan ɗo, hisinamo, holnanamo kadi ngurdam makko tigi tigi ñan ɗan ñande darngal hisinoyamo nden ñande en tori Allah yo hisino en. Jiyaɓe Allah, en naati e hitande heyre, yo en andu ko feƴƴi kon fof feƴƴi yaadi e muɗum. Mo be meɗen yo ndaari ko moƴƴi honɗi golluno e hitande feƴƴunden, o tigi haray hino andi. Hay so yeggiti goɗɗi kono haray ko ɓuri kon himo andi. Yo o tigi ndaari ko honɗum e boneji faggiti, o ti haray no andi tentini mawɗi ɗin. Ɓuraɗi hanede rentede e mum ɗin, o ti no andi ɗin ɗon o yeggitataɗi. So yeggitay ko cewɗi ɗin, hay ɗin non ko si eɓɓindirama e mawɗi ɗin ɗi wiyete sewɗi, sina ɗum bakkatu fof ko bakkatu, ko wona ɗo yeddede on hana ndarede, wona ko wona e waɗede kon. Hay goto e meɗen anda ko jelu heddani ɗum e gurdam muɗum. Hay e goto anda. Ñande wo hiɗa dirta tun, hiɗa dirta, hiɗa yara tun yeeso. Tawa ɗon ko fanɗuɓe ɓen e duuɓi haray no tanƴini kañum paykum mayata. E hoore hiɓe suti bimbi e kikiɗe, gorejo maɓɓe mo ɓe jangidiɗa no wattina, ma mo ɓe fijidayno no wattina, ma ɗo mo ɓe andi tawata ɓe heccirama, hay si ɓe hecciri ko seeɗa ni. Neɗɗo o, o haana ɗaynitorde cellal, o haana ɗaynitorde accideede e hoore makko, o alaa ka ndarndoreede nawnaaje njane hulɓinayɗe oti haa o sikka o yahay, o alaa ka jarriboreede e problème ji tawayɗi e neɗɗo on kala ko hewti mo o sikka o yahay. Haray yimɓe ɓen no anndirɗen non hino weltora ɓeydagol e duuɓi. Neɗɗo si woni ka hitaande makko timmiti, o wi'a, "Alhamdulillah, mi ɓeydike." Naam, ko yon ɗum ɓeydiɗa. A ɓeydike ɓattagol laakhara on. A ɓeydike iwgol e aduna on. Na a ɓeydike dey balɗe maɗa ɗen, na kanji on ɓeydaade. Ko yiɗa happanaade, ko ɗen ɗon wonɗa yahude e muɗum. Kon ko wiɗa a ɓeydike ɗon, ko a ɓeydike ɓadagol ka fokkutuɗa ton, na hiɗa ɓeydaade poɗaneede, abadan. A poɗantaake hay e huunde, hiɗa fokkiti yahugol e njoddi golle ma ɗe on ɗa faggitaade ɗen ka aduna ɗo. Hare non mo bee no wiirɗen non, yo miijiti ko njelo o annduno, ɓe o wonduno, ɓe o huwondirayno e nde hitaande feƴƴunde, ɓe accident ji naɓi. Waɗa accident ɗon, maaya ɗon. Ma ɗum mayde e fuja, yani mawtul fuja, mayde juhunde ɗon e ɗon, oti waɗa ni ɓernde nde wotere tun nde daro o waalo ɗon o maaya. Ɓen na kaari ma yi hari himo kontude mbuuɗi, ma himo windude kaydiri, ma himo salligaade, ma himo immaade fii juulugol. Buy ɗen anndi ma wonɓe e maayirde non. Ma nawnooɓe ɗon wona e danku yahen ndaaren ɓe ɗon haa Allah ƴettita o tigi. Ɓee ɗoo en sikkuɓe hari ɓe haari ɗan ngurndan. En sikkuɓe ɓe weltindi, ko ɗum waɗi ɓe maayi. En sikkuɓe alaa ƴoyre, ma ko anngal feere tun ko ɓe ñawndora ɗum tun woni ko wari ɓe. La wallahi, wonaa ɗii ɗoo fow. Enen kadi heddiɓe ɓen haa hannde ɗoo, fewndo ka jooɗiɗen ɗoo, en sikku ko ƴoyre meɗen nden waawi en hisinde haa ɗoo. En sikku en yiɗu wuurugol ɓuri ɓe tawɓe kañum maayi, ko wawgol en wattugol liila e kalkilgol e eɓɓugol e rentagol. La wallahi, wonaa ɗum fow. Mo bee meɗen enen e maɓɓe no doggude e lajal muɗum ko windanaa kon. Mo saahi muɗum on hewti wo ko haa ɗon. Wano Allah wiiri non, si lajal maɓɓe ngal hewti, ɓe nennataako hay seconde gooto, ɓe adintintaa kadi. Tanke hewtaali o tino ɗon, kono si hewti o ti nennataako hay yer maƴaango yitere. Haray wota en hoditor ngal cellal, wota en mo wonɗen e mum, yo Allah duuminan en ko ɗum faalaɗen. Kono wota ɗum janfo en, ta en hodditor tawde haa jooni hiɗen wooda. Goreeɓe ma buy feƴƴini an haa jooni hiɗa ɗo, ta sikku Allah yiɗe ɓuri ɓen. La wallahi, ɗum wonaa maande wonde ma Allah hino yiɗu ma non. Ko Allah hino ɓeydude jarribagol ma. Ɓa ñalaande kala nde wuuruɗaa, ko a wonaa ɗo jarribeede, sabu hiɗa jonna fursa no tuubira, ruttuɗaa e Allah, heɓa baraji ko naado e aljanna, sabu yurmeende Allah ne subhanahu wa ta'ala. Haray heddagol en enen haa jooni, Allah ƴettitaali en, himo accide en ɗo e cellal e aafiya, ɗen tori mo yo duuminan en. Ɗum ɗo ko moƴƴere Allah tun e yurmeende makko e tonginangol en, bela jo en waaway tuubude bakkatuuji meɗen, moƴƴintinen ko tawata hara hino boni e alhaaliiji meɗen. Haray mo ɓen meɗen yo ɓeydu wattugo liila e alhaali makko on e nde hitaande feƴƴunde. Kala ko tawno koye moƴƴere o woni, o weltano Allah, o jarna mo ko Allah hawrindinno mo e ɗum. Kala ko tawno ko faljere o waɗuno, o toro Allah yo yaafo mo, o aadano Allah, o wattata kon ko o waɗi ɗon. O fewtitira kan nde hitaande naatunde ɗo, o jaɓɓora nde on tuububuye ɗon e ahdi timmundi, laaɓundi, sellundi hakkunde makko e Allah, wondema o tinnoto, o wakkilo, o ɓeydo moƴƴere nden, o ɗuyto boneeji ɗin e bakkatuuji ɗin fodde himo mari feere. Allah ko ɗum noddi en e muɗum. Kanko seniiɗo towɗo on o wi'i, "Wa tuubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun." Tuube ruttoɗon e Allah on fow onon yo gomɗinɓe, bela jo on malete. Ko ɗo woni malore men ɗen ka tuubugo rutto e Allah. Haray non, hino jeyaa e ɓure Allah ɗen e hoore meɗen e yurmeende makko nden. Ɓay Allah ko o yurmeteeɗo, ko o jom ɓural mawngal, yaajungal. Wondema o waɗani en ngurndan men ɗan fow ɓattor ɗum mo. Ngurndan men ɗan fow, kala ñalaande hewtunde, kala saa'i hewtuɗo ko nden ñande ɓurɗa marde occasion, ɓurɗa marde fursa ɓattagol Allah subhanahu wa ta'ala. E hoore ɗum, Allah no hertinani en tuma wo hara mo waɗani en tereti ka ɓadorte ɗen mo, hara baraji ɗin no mawnina, moƴƴere wootere ma ɗe ɗiɗi ma nooneeji ɗin fof hino uddita, hino rerɗina, hara fewndo ɗon ko ko Allah ɓuri yiɗude yo o waɗa, ko fewndo nde saa'i ka Allah ɓuri yiɗude yo o rewire dewal muayyan, ma ɗum noone dewe ɗen fow. Allah no waɗani en ɗum ka ɓural makko, ka yurmeende makko. Ɗin saa'iiji si hewti, neɗɗo gomɗin ɗon, o tinno, o wakkilo, o ɓeydo gomɗinal. Raɓɓinɗini ɗon ko fursa makko non, kanka do o tuuba, o acca kon raɓɓinnaare ko woni e muɗum, o tinno e ɗi moƴƴereeji sowindirteeɗi mawninaaɗi on saa'i ɗon, o heɓa départ moƴƴo mo o fokkitira. Sabu malal ngal fow e kisal ngal fow ko profitugol e ɗi teretiji ɗo, Wono anndirɗen noon, si tereeti suumaye hewti, hay ɓe yeeyataano goo aray wona yeeyooɓe, sabu fewndo ɗon ko saa'i ka heɓotoo. Tawnooɓe no ɗuyti ngeygu muɗum fewndo ɗon ɓe ɓeyday tawde ko saa'i ka heɓotoo. Tawi en wonu tinniiɓe fii aduna on tun. Si ɗi tereetiiji diina ɗo ken kadi hewti, tinnoɗen on saa'i ɗon, ɓeyden wakkilaare nden, ɗuyten faleeji aduna ɗin, ɗuyten golleeji aduna ɗin. Hebbiniren ɗin saa'iiji ɗoftagol Allah e ɓattagol mo. Sabu malkisal ngal fof ko e anngal waɗugol ɗum ɗon e ɗalugol wonki muɗum ki woni. Hino jeyaa non e ɗin saa'iiji tereetiiji, ndu lewru ndu fewnduɗen ɗo, ndu lewru wiyeteendu Shahrullahil Muharram, lewru, anno lewru jombente. Ndu lewru jombente ndu fewnduɗen e muɗum ɗo. Ndu lewru, Allah udditirani en ndu hitaande nden ka limoore nde Abubakar, nde Umar ibn Khattab radiyallahu anhu happani en. O waɗani en ndu ɗo lewru fuɗɗoode hitaande nden, ko kanko Umar ibn Khattab woni ko happani en ɗum. E sabu lewru ndun ko lewru teddundu, lewru mawnundu, e tawde hindu ɓadondirno e fergu Nulaaɗo ngun sallallahu alayhi wa sallam. Ko lewru wondundu e barki, lewru heewundu moƴƴereeji. Allah no sarɗini e ndu hoorugol tinno wakkilo e muɗum. Fii yo neɗɗo on udditir hitaande makko heyre nden, ɓattorgol Allah dewal ngal tawata hara Allah wi'i dewe ɗe watta ɗen fow ko an jeyi si wonaa korka kan, kan ɗon ko min, sabu korka ko gunndoo ko hakkunde ma e Allah. Sina a yeeti goɗɗo anndataa hiɗa hoori, hay wiɗa mo hiɗa hoori hara hoora o anndataa. Kono Allah kan hino anndi, ngal dewal suuɗingal ɗon ngal tawata, yi'ingo karan wawata naatirde e muɗum. Allah ko ngal ɗon udditirani en hitaande nden. O wi'i himo yiɗi nde ndu lewru ɗo yo won lewru hooreteendu. O sarɗini ɗum e ɗemngal Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Nulaaɗo maaki, ko ɓuri moƴƴude e korka fow ɓaawo hoorugol suumayee ko ndu lewru wiyeteendu Muharram ɗo. Imam Muslim en ko filli hadis on. Haray non korka ɗen anndi ko huunde mawnde, ko huunde toowunde, ko dewal hittungal, yoniingal dewal hittande. Nulaaɗo maaki, "Wa sawmu junna." Korka kan ko wirngo, ko heedo. Wirnete hakkunde ma e tanaaji ɗin, wirne hakkunde ma e boneeji ɗin, wirne hakkunde ma e wasawisuuji seytaan ɗin, wirne hakkunde ma e yiite Allah ngen ñalande darngal, si woni a hooriri fii Allah subhanahu wa ta'ala. Haray ko ɗum waɗi ko dewal jeyangal e ko mawninta fii neɗɗo on ka Allah, woɗɗina mo e lette Allah ɗen. Nulaaɗo maaki sallallahu alayhi wa sallam, kala wo on hooruɗo ñalande wootere pet, hara ko fii Allah o hooriri nde, Allah pottinay hakkunde makko e yiite ngen ñande darngal ka yaarete duuɓi 70. Hadis on Imam Muslim e Imam Bukhari no fotti e fillagol mo. Allah pottinay hakkunde maɗa an e yiite ngen ñande darngal ka yaarete duuɓi 70 fii hiɗa hoorani mo ñalande wootere. Haray non, karamokooɓe ɓen ɓe wi'i, on pottingol mo e ngen yiite, no mofti anngal naningol mo hay ko nge wuuɗata kon e ko nge riggotoo kon, e woɗɗingol mo e yi'ugol curki magge on, e woɗɗingol mo e so'ugol nguli magge, naafere kan naatugol nder ton. Ɗum non kan haray Allah subhanahu wa ta'ala on dandii mo. E ka korka hakke ko hitti, Allah no hertinani hooro ɓen dambugal ka aljanna wi'eteengal Babu Rayyan, ka ɓe naatiroyta, ko kamɓe tun woni ko naatiroyta ngal dambugal ɗon. En tori Allah yo Allah jewni en e ɓen. Haray non lewru ndun, ndu fow mayru ko ndu yiɗaa ndu hooreede. E ko faandiɗen ndu fow, awa e nder ñalɗi mayru on fow. Karamokooɓe goo no yi'i hino sella ka hooraa ndu fow. Kono woɓɓe kañum kay no yi'i sellataa ka hooraa ndu fow timmina. Sa hoori 28, haray wonaa ella. Ɓay haray a anndaa si ko 29 ndu lannirta maa si ko 30. Fii wota hooru ndu fow, sabu Neene Aisha fillike, o wi'i, "Mi yi'aali Nulaaɗo hoori lewru wooturu haa ndu timmi, si wonaa suumayee tun." Haray non e nder ndu lewru ɗoo, oti yo wakkilo o ɗuɗɗina fota fota. Ko ɓuri non mawnude e ñalɗi mayru on ko ñande 10, nden ñalaande ɗon nde feƴƴi. Nden ñalaande ɗon, ko nden woni ko ɓuri mawnude, yawmu Ashura, ñalaande Allah dandunoo nden Muusa e yimɓe makko gomɗinnooɓe ɓen e Firawna e bandiiji mun ɗin. Haray non, kala tawnooɗo hoori nden ñalaande, haray yo weltor njoddi mawndi, sabu Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɓe tawno Yahuud no hoorude nden ñalaande, ɓe lanndii ko honɗum hooroton, ɓe wi'i ɓe ko nden ñalaande ɗo Allah dandunoo Banu Israil wondude e Muusa e bone Firawna on. Ɓe wi'i, "Men hoori nde sabu weltanagol Allah." Nulaaɗo maaki, "Ko min ɓuri on hanndude e Muusa." Ɓe hoori nde, ɓe yamiri yo nde hoore. Ɓe wi'i, "Miɗo jortii, miɗo hasbitii, miɗo tanƴinii e Allah. O yaaforay sabu hoorugol nde ñalaande ɗo bakkatuuji hitaande feƴƴunde nden fow. Ñallal gootal pet hoorangal, Allah yaafo ma bakkatuuji maaɗa ɗin fow." Welo welo woodani heɓunooɗo ɗum ɗo ñalaande nde feƴƴi. Kala tawnooɗo heɓi ɗum ɗo, welo welo woodani mo, yo Allah taw en fow eɗen tawanoo. Haray non, Si yawti nden ñalande ɗon, ko ɓattiɗe nde ɗen ɗiɗi, 9 ma ɗum 11, fii luutondirgol e Yahuud ka golle maɓɓe. Kamɓe ko 10 on tun ɓe hoorata. Nulaaɗo hoori 10 on, ɓe maaki ko arata si Allah tawni lan, mi hoora e jeenay on. Ɓe yamiri en yo en luutondir e Yahuud e denndanangal fiyakuuji meɗen ɗin, woni ko fiyakuuji aduna naafere kan, fiyakuuji e dewal ngal. Haray non si woni won mo hooraano nden ñalaande, ta suno ngon feƴƴuto, hino heddi ɗe balɗe ɗo. Ɗe ɗo kadi ko goonga nde ɗa no ɓuri gootere kala e majje. Kono ɗe ɗo men hiɗa waawi hoorude ɗo, Allah yaafo ma bakkatuuji maaɗa ɗin fow. Ɗa waawi hoorude e nder ɗe balɗe ɗo, ko Allah weltoranay ma, montane bakkatuuji ma, winde naatoowo aljanna, winde malaaɗo mo malkisataake haa poma. Haray mo ɓe meɗen yo wakkilo hay jooni, haa jooni hay huunde laawaaki. Annden jiyaaɓe Allah, e ndu lewru ndu fewnduɗen ɗo, ko lewru teddundu, wano wi'irɗen non, jeyaandu e ashhurul hurum, lebbi harminaaɗi ɗin, ɗi nayi, wano Allah wi'iri non, "Minha arba'atun hurum." Allah wi'i lebbi ɗin ka makko, ko 12 no jeyaa e majji, nayi hormanteeji. Ɗin nayi, Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam no toɗɗii ɗi, ɓe maaki ko tati jokkondirɗi, ɗum ko sabbordu donkin, kañum e donkin, kañum e jombente ndu ndu fewnduɗen ɗo e muɗum, kañum e raajibi, wonnu ndun hakkunde sabbordu raajibi, kañum e sabbordu suumayee. Ɗi lebbi ɗo non, ko lebbi harminaaɗi waɗugol jihaadi e muɗum, jihaadi e mawnugol mum, si wonaa yottagol no harminaa yo julɓe ɓen sincu jihaadi e majji, on no e ɗi lebbi ɗo. Ko ɗum Allah wi'i, "Fala tadlimu fihinna anfusakum," wota on tooñu e ɗi lebbi ɗo wonkiiji mooɗon. Bakkatuuji ɗin hino mawni e denndanangal saayiiji ngurndan neɗɗo on e nder ɗi lebbi ɗo ɓuri mawnude. Waɗugol moƴƴereeji no hitti e denndanangal ngurndan neɗɗo on e nder ɗi lebbi ɗo ɓuri hittude. Imaamu Tabari rahimahullah, o wi'i ka firtugol ngol konngol Allah ɗo, wota on tooñu wonkiiji mon ɗin e mayri, e ɗi lebbi ɗo, o wi'i ko wota on yeddu Allah, wota on woopu mo, wota on dagin e ɗi lebbi ɗo ko Allah harmini, haa faggitano ɗo wonkiiji mooɗon kon ko on townata immorde e tikkere Allah kañum e lette makko. Ko lewru mawnundu, lewru hiwaandu, lewru reenaandu. Kala mawninɗo ko Allah mawnini kon, ko ɗum woni kulol Allah. "Dhalika wa man yu'azzim sha'aira Allahi fa innaha min taqwal qulub." Wano Allah subhanahu wa ta'ala o wiiri non. Hara ndu lewru non ko marndu ɓure, no jeyaa e ɓure mayru, kayru tun e nder lebbi ɗin fof woni ko baka e Allah. Kayru ko shahrullahil muharram ndu wiyetee. Ko non Nulaaɗo sallam inniri ndu. Shahrullahil muharram. Lebbi ɗin fof ko Allah jeyi. Kono ndu ɗo ka innde hindu baka e Allah subhanahu wa ta'ala. Wono suudu Kaaba non wi'etee non Baytullah. Wono juulɗe ɗen fof wi'etee non Bayt, on no Buyutullah. Wono Allah noddir non jiyaaɓe mum goo, o wi'i ɓe, "Ibadana, wadhkur ibadana, wadhkur abdana." Kañum sifa, e sifa ɗin ko Allah bakata e muɗum fof, ko hollugol ɗum ɗon ma ɓen ɗon ko tedduɓe, ko mawnuɓe. No jeyaa e ɓure ndu lewru, wano jantorɗen non ko lewru ndu Allah foolini goonga, foolini l'islam, foolini annabaajo makko on, Muusa alayhi salam, e hoore bandiiru ɓurndu mawnude e bandi ko Allah tagi wiyeteendu Fir'aun. No jeyaa e ɓure ndu lewru, ko lewru wano wi'irɗen non ko ɓurndu hittude korka e muɗum si yawti suumayee. Haray non e hoore ɗe ɓure ɗo e teddungal ko ndu mari fow, ndu alaa dewal hay gootal ko ndu hertinanaa, tawata waɗataake si wonaa e mayru, naa e ñallal hay gootal e ñalɗi mayru, naa e jemma hay gooto e jemmaaji mayru. Bid'aaji buy no sincaa baka e ndu lewru, ɗi fof majji ko fenaande, hay huunde alaa dalil. Ko tabiti e mayru kon fow, ko yaa hooru embere ko heɓuɗaa feere wo. Si a heɓaali hay huunde e mayru, etoɗaa ñande 10 on awa. Watta ɗon jeenay ko atti muɗum fiya luutondire e Yahuud, fiya luutondire e Yahuud. Amma wi'ugol ñande 24 mayru, ma ñande 18, ma ñalaande kaari, ma ɗum e jumaare mayre aranuru, ma ɗin fof ko fenaande. Ɗa waawi noon hoorude mayru embere no heɓirɗa feere noon fof, kono ɗon ko joli, kono ɗon ko tabiti kon e nusuusji ɗin. Haray noon no waɗɗi neɗɗo on, nde o ɗaɓɓitata goonga kan, o ɗaɓɓita sunna on, o rewiri Allah ɗum, sabu ñande darngal, golle maɗa ɗen ko eɓɓindiroyteeɗe e golle Nulaaɗo ɗen. Na yo fotu lanndaɗa, ɓay ɗum ɗon a waawata, kono ko yo nanndu. Si woni nanndi, alhamdulillah, hiɗa e goonga, hiɗa e moƴƴere, a jaɓanaama. Si woni nanndaali, ko a jonnitoyteeɗo, ko ɗum si Nulaaɗo maaki, "Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd." Kala on sincuɗo heyɗintini huunde ka diina amen ɗo, e fiyaake amen ɗo, ko tawata jeyaaka e muɗum, ɗum ɗon ko jonnitete ɗum o tigi. بارك الله لي ولكم في القرآن والسنة. نفعني وإياكم بما فيهما من الآيات والبينات والحكمة. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه كان للأوابين غفورا. أستغفر الله. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فهي وصية الله للأولين والآخرين. ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. والتقوى هو الاستقامة على شرع الله بفعل المأمورات وترك المنهيات. En yetti Allah e dow moƴƴereeji makko ɗin. Hiɗen jarna mo, hiɗen weltano mo e dow tabintingol en e diina makko kan. Ɗen seedano mo wootiɗugol, o alaa kafidiɗɗo hay e gooto, hay e huunde. Hiɗen mawninira mo on seede ɗon. Hiɗen seedano wondema Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko jiyaaɗo makko, ko nulaaɗo makko, nodduɗo e mbeleeɗe makko ɗen e ko yiɗi kon e diina makko kan. Yo Allah juulu e makko, juula e ɓeynguure makko nden, juula e denndanangal sahaabaaɓe wondunooɓe e makko, juula e denndanangal jokkutuɗo laawol makko ngol haa ñalaande darngal. Jiyaaɓe Allah, miɗo wasiyo on wasiyo wonki yankin kulol Allah, on tedduɗo toowuɗo. Ko ɗum woni wasiye mo Allah wasiyi attiiɓe e sakkitiiɓe. Allah wi'i, gomɗii men wasiyinoke ɓen okkaaɓe defte ko attii on, e onon ɗoo kadi men wasiyike on, on fow wasiye gooto men wi'i on, hulee Allah. Kulol Allah non ko ñiiɓugol e sariya Allah on. Ko woni ñiiɓugol e sariya Allah? Ko waɗugol yamiraaɗi ɗin, woɗɗitoo haɗaaɗi ɗin. Musiɓɓe julɓe, nde hitaande heyre ɗoo naati e hoore meɗen, e hoore alhaali mo suuɗaaki hay gooto e meɗen, noone no fewndorɗen non ka leydi meɗen ɗoo, e no aduna on fow fewndori non. Satteendeeji e lorraaji e ñabbuleeji e hare e waru wonkiiji e sunooji, ɗum no heewi hannde e aduna on. Enen kadi ɗum fanɗaaka men ɗoo. Hino goonga e hoore meɗen, maaku Nulaaɗo on sallallahu alaihi wasallam ka ɓe maaki, "لا يأتي زمان إلا والذي بعده شر منه حتى تلقوا ربكم." Saa'i arata, si wonaa wonɗo arde ɗon on, saa'i hikkotooɗo ɗon on, hino ɓuri mo bonde haa ñande tawoyɗon Joomi mooɗon. Hitaande bee ko sinda rowan edi hikka, ko sinda rowan edi hikka, haa an on maaya yaha, hedditiiɓe ɓen kontina sinda rowan edi hikka, haa ñande aduna on lanni tawoyɗen Allah, o udditi ñaawoore nden. Nulaaɗo sallam maakino ɗum ɗoo, ɓe hollitino en. Ɗum ɗoo ko ka yurmingol en, ka moƴƴagol e meɗen. Ɓe anndini en ɗoo awa satteende no yeeso men. Neɗɗo si woni a wiyaama ko ɗoo rewata, a maraa laawol goo, ko ɗoo rewata. Ɗon non bulle no ton, ko ŋatata no ton, haray ko ɗon wi'ugol ma ya wattuyla, ɗaɓɓa paɗe, ɗe tawata bulle ɗen tufata, uddita gite ma ɗen moƴƴa, wattana yila e ka yahata ɗon, hara ko ŋatata kon hewtaali ma. Ɓaa ko bee yaha, a maraa laawol goo kadi le si wonaa ɗon, a waawataa ittude ɗum ɗon. Haray ko a ƴettu précaution maaɗa on ko honno rewrata ɗon. Haray ko ɗum woni ko hadis ɗoo faandorana en. Satteendeeji ɗin ko en ndaaru ko honno jogitorten ɗi, ko honno wondirten e majji, hara enen e Allah en haɓaali, hara en yeebaali diina makko kan. E oo saa'i mo wonɗen wuurde ɗoo, nde noonaare wi'eteende corona ari suddi leydi Allah ndin. Nano e ñaamo, ley e dow, alaa ka noddiraaka faabo. Ɗum woni sabu naɓi wonkiiji jiyaaɓe goo, lontinani hedditiiɓe ɓen satteendeeji e lorraaji e denndanangal baŋŋe ngurndan maɓɓe ɗan, woni ka janndeeji, woni ka ngeyguuji, woni ka golleeji, alaa hay nokku ka anndaali nde nawnaare ɗoo nde ari. E hoore ɗum ɗon fow ko wonɗen wuurude e muɗum kon fow, enen kadi Lagine ɗoo, Allah jarriborii en, seytaan no wurti e hoore meɗen. Himo waɗɗii buy e meɗen, naɓi ɓe few, sino a seeɗaaɓe ni ɓe Allah yurmini wonɓe ka leydi ɗoo, haa jooni noddooɓe ko moƴƴi, yamirooɓe ko moƴƴi, haɗa ko boni. Kono buy hannde ka men ɗoo ko noddooɓe ko boni, waɗooɓe ko boni, yamirooɓe ko boni, weltotooɓe fii ko boni hino waɗaa. Sabu ɗum ɗon, konngol ngol serti, hannde pottal alaa e leydi ndin. Ɗum ɗon, goɗɗo hatonjinaa yo addu seede fii muɗum. Weldigal ngal iwii e leydi ndin hakkunde population on. Ɗum kadi goɗɗo hatonjinaa addugol seede mo bee no sutii. Ko wi'etee kon asabiya, leƴƴi leƴƴiyaagal, naatii haa heewi hakkunde leƴƴi ɗin. Leñol hay gootol yiɗaa ngola leñol. Ɗum ɗoo non naati hay ka nder juulirɗe. Ka tawaynoo ɗon ko fii diina tun, ko laaɓal tun naati haa nder ton. Wonkiiji tawnooɗi ko hiwaaɗi, alaa hay huunde ko wari ɗi, yeebaama, ƴiƴe maɓɓe hibbaama. Ndimuuji tawnooɗi ko maraa ɗum, reenaa ɗum, hiwaa, yanama e muɗum, jaggitama e muɗum, bonnama. Jawle hisunoɗe tawata no anda hombo jeyi ɗum, na ni tun accitira, no rena, no mara, ɗum bonnama, remuruji sunnama, daabeji bonnama, yimɓe mokobaɓe tedduɓe accanaɓe leydi hoynama, jasinama. Hay hunde ala e tanaji probléme ji aduna on ko ala e wadde ka meɗen ɗo. Ɗum ɗo fof na fi yo Allah wotindine, na fi yo Allah rewe, na fi yo diina ñiiɓu. Ɗum ɗo fof ko sabu yeddondire yimɓe wonɓe ɗaɓɓude laamu. Tawata noon ɗin laamuji maɓɓe ɗi ɓe on ɗaɓɓude, hay e hunde ɗi alana en enen nafa. Hay kamɓe ɗi alanaɓe nafa, ɓay ko ɗaɓɓir ɗum aduna tun e tugagol e aduna, wa a wasi mayata. Haray noon nde sattane nde wonɗen e muɗum ɗo, mo ɓe meɗen yo andu, a mara daɗirgal, a mara yaltirgal, a mara laworgal ɗiɗo ko koddoreji Allah ni. Feere ala ko Allah ñaawi ko waɗa e hoore ma. A mara yaltirgal e muɗum si wona ruttagol e Allah. Ruttagol e Allah tun woni solution on. Ko ɗum no waɗɗi en ɗuɗɗingol tuubugol. No waɗɗi en ɗuɗɗingol woɗɗitagol bakkato. A anda honde say yahata. A anda honde say mayde nden hendoto ma. No waɗɗi en townugol juuɗe meɗen ɗen toro Allah. Wulla e makko toro mo yo ittu. Si ko ko hoddirno ittugol o itta. Si woni wona ko hoddirno ittugol enen torandere nde wonani en dewal. Haray ko wonɗen e heɓude kon e sattendeji ko moƴƴere woni en e wontande. Wano Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam wi'iri noon, fiyake julɗo o no hawni, si woni moƴƴere heɓimo, o weltike o yetti Allah, wonanamo moƴƴere. Si woni tana e lorra heɓimo, o muññanike Allah, wontanamo kadi moƴƴere. Haray ko ɗum ɗo ɗi piiji ɗon ko waɗɗi en, toroɗen Allah yo ittu, yurminkeɗen e makko, wullen e makko, hollen mo sattende meɗen nden. Ka meɗen ɗo, ananta goɗɗo no wiya fewten Allah no fanɗi, ko wiyoɓe hara communauté international on waɗayno, hara CEDEAO wi'ayno. Fof no andi golle ɓen, fof no andi ko ɓe woni e wadde, fof no renti. Hiɗa suti goɗɗo ko woni e wadde kon, ɗa haɓɓiti, a ronday mo dongal goo, himo jogi gongal, ma nangal ngal wonɗa wolde ɗon o fewti. Fewten tawɗo on ko kañum tun gaynata, ko kañum tun andi, ko kañum tun wawi ittude lorra, wota holor neɗɗo acca Allah. Allah wi'i, "Amman yujibul mudtarra idha da'ahu wa yakshifu su." Ko hombo woni on moyno noto on ɓittiɗo on lorriɗo, si woni o noddimo, si woni o noddimo, idha da'ahu. Hombo woni on moyno waɗa ɗum? O itta kadi lorra kan, o itta bone on. Hombo woni on? Wallahi ko Allah. Wona hay goto si wona kanko. Himo fodi en, yo en, yo, on no o jaboto en si en noddimo. "Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum." Haray toroɗen Allah, yo Allah changean en o alhaali mo wonɗen e muɗum. Fi en ɗuuɗi toragol waɗaali, wota en wallin. Nulaaɗo maaki jaabinante goto kala e muɗum, tanke o tigi haaɓaali. Tanke o tigi hawjaali. Ɓe landa Nulaaɗo ko woni hawjugol, ɓe wi ko yo wi mi torike, mi torike haa mi ronki, alaa ka e jaabineede. A anda, bone no woodi ɓurɗo o mo wonɗen wuurde ɗo. En fof kadi en andi ɗum. En anda no gasa Allah ko ɗin boneji woni yiltirde e hoore meɗen, sabu duwaaji men ɗin o accani en o mo wonɗen e muɗum ɗo. No woodi bone ɓurɗo o mo fewndiɗen ɗo. Ko feƴƴi Sierra Leone kon, buy e men nder ɗo hino andi. Ko feƴƴi Libéria kon, buy men hino andi. Côte d'Ivoire ɗo sakkiti, ma Guinée Bissau, ɗum ɗon fof hiɗen andi. Ko feƴƴi Rwanda kon kadi, no woodi e men haa jooni anduɓe. Ɗiɗo piji fof eɓɓondirta e ko woni feƴƴude kon ka meɗen ɗo. Sa a ndaari ɗin ɗon, a taway an haa jooni koye aljanna wonɗa. Haray neɗɗo qirritano Allah nema makko on. O waɗa e hoore ma ko faala. Si woni hawranima weltora, si hawranalma wiya Allah change nan. Muññoɗa kadi e hoore ɗum. So change jaɓa ɗum ɗon, so change ali, kontina ɗum ɗon haa ñande an awa yahuɗa accuɗa bone on ɗon. Haray noon, e hoore ko ko wuurɗen ɗo fof, hiɗen fewtitani kadi saayi élection ji vote ɗen. E saayi ka tawata hara wonɓe ɗaɓɓude laamu ɓen, hiɓe ɓeydi huccondirde, mo ɓe no ƴetti ɓaawo mum ngon fewtini oya. Hiɓe ɓeydi poɗondirde, hay goto ndaarata oya. Mo ɓe no wi'i ko min ko mi woli kon ko ɗum ɗo waɗata. Min no mi wi'iri noon ko noon gerdata, ko min andi, an a anda. Suuɗaaki en noon, en fof meɗen wonde ko hombo ƴettata conséquence on ko enen. Ɗum noon hay goto e men suuɗaaki. Ɓa bi fuɗɗa warede ɗo, hay ɓattiɗo ɓe e enɗan goɗɗo kala, goto e maɓɓe waraka. Hara ko ɓattiɗo ɓe tun e enɗan waraka. Wonɓe ɗaɓɓude laamu ɓen fof. Nafere ɓiɗɗo maɓɓe ma miññirawo maɓɓe. Nafere kan hewta wonɗo ka nder suudu. E mafere hewta ɓe kamɓe. Ɗen andi ko enen ɗo, onon enen wonɓe ɗo, ɓen e sifaɓe meɗen ƴettata conséquence on fof. Ko enen piyete, ko enen warete, ko enen cuuɗi mum sonnete, ko enen magasin ji mum bonnete, ko enen wureje mum waylitete ka cuuɗi, ko enen fellete cuuki e ñama koye ko jokki ɗum fof. Ɗum ɗon hiɗen andi ɗum ko saabu on. Haray ɗen wasiyodira rentagol. Pottito ɗi fitnaji, Ko yiite ɓe huɓɓi, ko enen wuttata nge, ko haa ka wuttuɗen nge o nge immi. Si en wuttaali ko ƴulɓe ɗen, ko ɗon wata haa ɗe ɗaano. Awa si ɗe ɗaanaaki lutta e ɗon ƴulɓere. Goɗɗo sumi e mum wo so yaaɓi. Sa pottitike sera ɗa a yahay. Kono ɗen ƴetti beɗi ɗen wifude, wuttirooɓe hunduko mum e wifirooɓe beɗi. Yiite ngen nge huɓɓay ko enen sumata. Haray wattanen yila, wota ɓe yimɓe bonnooɓe ka leydi, tawooɓe ko rerɗi wo ko haaju muɗum, haaju maɓɓe alaa e ko nafa goɗɗo e ɓuttu goɗɗo. Ta ɓe ɗo waɗu en ƴanɗe, ɓe hewta ka ɓe faalaa ɗo. Moƴƴanaa en, wonaa ɗo, wonaa ka Allah. Allah no haɗi en jokkugol sifa ɓen. O wi, "Wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar, wa ma lakum min dunillahi min awliya'a thumma la tunsarun." Wota on yiilo dey e ɓe tooñuɓe, ta on tuugo e ɓen, ta on wonde maɓɓe, ta on huwondir, ta on wallito ɓe. Ɓen, so on waɗi ɗum, yiite nge nge memay on. Na nge huɓɓo nge ɗo, ko ñande darngal. Allah wi nge memay on. Hara non alanaa on ko wona Allah hay gooto e walloowo, on dandataake, on yaltintaake e muɗum. Enen etoɗen rerɗen, wonen toujours wonooɓe fii no moƴƴira. Embere kala ko wowɗen kon, eto fii no moƴƴira. Anni yo a moƴƴinay, etoɗaa no moƴƴinira. Hay si a waawaali moƴƴinde, Allah nanngirtaama fii a waawaali. Kono Allah nanngirte fii a etaaki fii no moƴƴinirgol ko tawɗaa kon ɗa waawi moƴƴinde. Ma Allah nanngitirte sabu boneeji ɗi wonɗaa anniyaade waɗugol ɗin, yeccoɗaa e muɗum hay si a waawaali ɗi laatinde. Si wonii no yimɓe ɓen ɓe woni etotooɓe no moƴƴira, Allah reenay ɓe tun, o halkataa ɓe. Allah wi, "Wa ma kana rabbuka liyuhlika alqura bi zulmin wa ahluha muslihun." Joomi ma o wonaali halkoowo ca'e ɗen sabu tooñe, sabu bone ko woni waɗde ton. Hara yimɓe nden saare ɗon ko wonɓe e moƴƴinde. Ko enen woni yimɓe saare nden, ko enen woni yimɓe ndi leydi. Etoɗen enen woni moƴƴinooɓe. Si ɓe yawii kañ wonɓe ɗaɓɓude laamu ɓen, si wii bonnay, enen wota en jaɓu wonen moƴƴinooɓe. Hiɗen nodda, fewtina noddaandu meɗen ɗum, ɓe wonɓe ɗaɓɓude laamu. Kamɓe wonɓe politique ɓen. Woni ko lamɓe ɓe o jooɗiɓe ɓen, woni ko wonɓe ɗaɓɓude laamu ɓen, ɓe fow hiɗen nodda ɓe ka ganngunal ɗo. Hiɗen nodda hooreeɓe leƴƴi ɗin ka leydi ɗo. Ɗen nodda jon hakkille en fow e marɓe pehe moƴƴe. Ɗen toroo ɓe yo ɓe yurme non ndi leydi ɗo, yo ɓe yurme non ɓe yimɓe kamɓe kadi. Allah jonnii ɓe doole ɗen hannde, doole ganndal, doole jawdi, doole miijitagol. Woɓɓe no ɗo, ɓe ferotaako hayre, hay ɓe yaltaa ka maɓɓe. Miijitagol tun, si ɓe miijitike, Allah no okki ɓe hakkille yaajude, ɓe ƴetta ɗum, ɓe inna ɓe waɗiree ni, on waaway, ɓe waɗiree ni, on ɗaynay, ɓe waɗiree ni, woɓɓe ko ɗum tun waawi. Ɗum fow ko doole. Ɗen nodda non ɓee ɗo fow, mo bee yo ƴettu doole ko Allah jonni ɗum kon, yurmiree ɗum ndi leydi. Yo ɓe yo anndutu, kamɓe kadi hiɓe nodda e hulugol Allah. O sha'ab tampi, population Lagine on sonjike. Depuis enen wonɗen ka leydi ɗo, depuis ado indépendance, depuis indépendance haa hewti ɗo hannde, hay gooto wiyaali sinda ɗo. Haray ɗum ɗo fow non ko kamɓe waawi ɓuttinde. Ɓa lebbi 6 fayda ɓe ni en arta ka julirɗe juule. Goɗɗo ari, kamɓe si ɓe wii waɗay, waɗay. Si ɓe wii jooni ɓuttay, ɓuttay. Ɗen toroo ɓe, ɓe ɓuttin ɓaa hiɓe waawi. Ɓe waawi wonde sabu Allah ɓuttina. Yo ɓe hulu Allah e meɗen. Wota ɓe profitu e majjiyankoyaagal ɓurɓe ɗuuɗde ɓen e meɗen, ɓe waddindira en. Sa yiɗen fewndori ni, ɓe waawi waɗde ko ɓe faala hakkunde men, ɓurɓe ɓen e meɗen jannga, senndindira e tamaroore e ƴulɓere. Ko ɗum woni problème mo naafi innugol duuɓi ɗin toowi ma goɗɗum. Neɗɗo si jannga, o jannga. Hara mo weli ɗayde, mo weli janfaade. Tentini si ko jannguɗo woni huwondirde e muɗum. Ta ɓe waɗu en ƴanɗe fii hewtugol e faaleeji maɓɓe. Yo ɓe fellutu wondema ko ɓe neeɓi ɗo wo. Ko ndun ngu laamu, ɗaɓɓere laamu neeɓi e juuɗe maɓɓe, ɗe jawle ko heddi e maɓɓe wo. Ɓe accitay ɗum ɗo, ɓe yaha. Ɓe tawoya Allah. Ɓe tawoya golleeji maɓɓe ɗin, ɓe yoɓee, tawata hara ɓe ɗuytantaake hay huunde e bone, ɓe ɓeydantaake kadi. Allah wi'i, "Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun." Hulee ñalaande nde rutteteɗon e Allah, nde ruttotoɗon yahon ka Allah. Wonkii kala e mooɗon yoɓee golle muɗum ɗen ko faggiti kon haa timma, hara ɓe tooñataake. Nden ñande, ko nden ñande neɗɗo on o yi'ay golle makko ɗen. Wano Allah wiiri non, "Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khayrin muhdaran wa ma amilat min su. Tawaddu law anna baynaha wa baynahu amadan ba'ida." Ñande neɗɗo yi'ata golle muɗum ɗen, moƴƴere ko waɗi kon no adda wallina yeeso makko. O yi'a kadi bone ko golli kon no adda wallina yeeso makko. Hara himo yeloo yo wonu nun hakkunde makko e ɗen golle bonɗe, dumunde wonde o yi'ata ɗum no waɗi. Ɗum ko huumetee ɗum e makko o ronde. On Allah wiiri non, "Wala yahmilunna athqalahum wa athqalan ma'a athqalihim." Wallahi ko ɓe rondoytooɓe dolle maɓɓe ɗen. Bakkatuuji maɓɓe ɗin ɓe rondoyte ɗi ñande darngal. Ɓe ronde kadi bakkatuuji goo ɗi ɓe woni sabu haa woɓɓe faggitii ɓe fawane ɗin ɗon kadi hoore ɗon. Hara yo ɓe anndu ɗum ɗo ko fii fow laamiiɗo e ɗawonɗo ɗaɓɓude laamu e laamaaɗo fof daroyto ñande darngal yeeso Allah, yo ɓe njoddi kuuɗe muɗum. Hiɗen nodda mawɓe ɓen, baabaaɓe e neeneeɓe, jibinɓe ɓe fayɓe ka saare ɗo e ndi leydi meɗen. En toro ɓe, kamɓe kadi yo ɓe yurmin ɓe ɓiɓɓe maɓɓe, yo ɓe pottin ɓe e ɗi problème ji. Si woni laamu ngun accitiriima ni, an mooɓu ko heɓuɗaa kon, waajoɗaa ɓe, aynaa ɓe, reenaa ɓe, hiwaa ɓe, howaa ɓe, annditaa ko aynaaɗo ɓe. Ɓe si yeebike, haray a yeebike. Huɓindor ɓe laaɓangol ɓe, watta yila annda ko honto ɓe woni, ko honɗum ɓe woni e waɗde. Yo taw dow ko ko ronkuɗaa feere, kono wota accutu ɓiɓɓe maa ɓen, accidaa ɓe e gaño maɓɓe, ƴettuɗo finkaari no fewti ɓe, o waray ɓe. Ta waɗu ɗum, jogo ɓe a waara, si goɗɗo waray ɓe ko nder suudu ɗon o arata o wara ɓe, ɗon haray a felnaaki. Sukaaɓe ɓen kadi, ɓe nodda ɓe, tora ɓe, jeeja ɓe, yo ɓe finu non e ngol ɗoyngol ngol ɓe ɗaani. Yo ɓe ɗiwtu non e nde siwrere nde ɓe woni e muɗum. Yo ɓe wattu yila, ɗum ɗo duumike e hoore maɓɓe. Ngelo wara e nder ɗi duuɓi ɗo, fii wi'ugol tun yo ɗum ɗo tabutu maa yo ɗum ɗo ñiiɓu. Ko tawata ñiiɓaali bi Allah wallindi leydi ɗo wi'indi Lagine. Ngelo wara, wara yeebe, na justice wolata, hay gooto wolata no waasi Dendila wi yaaɓaama, no waasi Ñungi, no waasi Sonsoli wi yaaɓaama. A nanta dillande, a nanta umande, a nanta ottande, no wayi wasi hay huunde waɗa. Bal jooni wayi wasi jama on no weltori wona ɓe wareede ɓen. Goɗɗo warete ɗo hay wattingol, wattineede wattidande teddunde o heɓata. Ko yeeɓeede, weeɓiteede, ronde waɗane sirenji, wonde fellindire e hoore mum ɗon. Ɗum ɗo fof neɗɗo on o teddinaali hoore makko ka ngurdam makko. Anngal teddungal ngal jokki mo hay ka tawata ɗon o wonti fure. Haray sukaaɓe ɓen kañum kadi yo wattu yila. Yo ɓe anndu to ɓe won ɓe ɗaɓɓude laamu, ɓe rewra e ɓe woni, ɓe yiɗa on, faalaaka on, faalanaaka on moƴƴere. Ɓe rewra e on woni, ɗaynira on wi'ugol, "Men ittay on e o sonja mo won ɗon, men ittay on e ɗe tooñe, men ittay on e o janfa, jawle mon no ñaame, haqqeeji mon no yeebe, men ittay on e ɗum." Naam, ko goonga, ɗum ɗon fof no waɗude. Kono yarli ɓe waɗay ɗum. Ngelo yi'uɗen ɗo, hombo taw laami hara noddaali e ɗum ɗo? Hay gooto. Fof ko ɗum noddata e mum. Ko laamiɓe ɓen fof ko hombo yi'uɗen no waɗi ɗum? Hay gooto. Si o ti laamike, ñiiɓanii mo tabiti, o tawi ɗo woni ka junngo makko laamu ngun e doole ɗen, o yejjinkino ko haldidanoo fof e ko fodunoo fof, o firta ahdiiji fof, o bonna hoolaare waɗanoonde e makko nden fof haa o votana ma, o tambita ma, o sembina. Hannde kadi o waɗa ko faala, o annditata hay gooto, o faalaaka yi'ude ɓen wallunooɓe mo ɗon fof, ko heyɓe kadi on ɗaɓɓude fii ko walla mo e ɗum ɗon duumo continua. Haray non, sukaaɓe yo anndu e wondema Allah ko reenin ɗum mo bee hoore muɗum. Wonki maaɗa kin, a halfinaki, a jeyaaki, haananaama, dagantaako ma lorrugol ki, yeebugol ki, na warugol ki an tigi wartagol, na yeebugol ki naɓa ki ka ki warete, wallahi ɗum ɗon fof daganaaki ma. Haray Allah wi'i en, "Wala taqtulu anfusakum." Wota on waru hoore mon. Noone no warirɗa hoore ma wo haray hiɗa haɗa ɗon waɗugol ɗum. "Wala tulqu bi aydikum ila tahluka." Wota on naɓu juuɗe mooɗen ɗen ka halkata ɗon, on no e halakuye ka halkoto ɗon. Muññe, sukaaɓe ɓen, wi'en ɓe ɓe muñño, tentinii sukaaɓe commune Ratoma ɓen, ko ɓen ɓura wareede e leydi ndin. Kamɓe kadi ɓe muñño, ɓe ɓura fow. Ko fow muññi kon anngal courant, an kadi muñño. Ko fow muññi kon anngal ɗatal, an kadi muñño. En fow ko e ɗate goote wonɗen e rewde. Ɓe commune ji ɗiya fow e Ratoma fow ko ɗate goote woni rewde. Ko courant ji gooti, noone gooto wonɗen e heɓude. Ko ɓuttu wootu marɗen, ko sécurité gooto marɗen, ko newende wootere wonɗen heɓude. Ko honɗum haɗi kamɓe kadi ɓe muñño no fow muññori non? Ɓe innay lorra si woni ko fii fow, haray na lorra non. An kadi muñño, tawi ko heɓi fow ko on heɓataama. Yo yonuɓe non ɓe waraaɓe ɗo, ɓe accir ni yo ɓe jooɗo ka maɓɓe kamɓe kadi. Hay si goɗɗo waraaɓe yo taw tawoyeɓe ka sutton si wara ɓe. Ta ɓe innu ɓe ittay kamɓe tun ko fow haanno immanagol. Si fow wi'i menen men jaɓi ɗum ɗo, an kadi ta wonu shuzuz, ta wonu seraajo, feereejo. Jaɓu ɗon an kadi, anndita lorra kon, ko fow won lorraade, muññoɗaa ka fow muññi ɗon. Ko waɗi fow kon waɗore ɗon, ko waɗaali fow kon kadi an kadi a ronka ma ɗo waɗude. Ko ɗum torotoɗen sukaaɓe ɓen, toroɗen mawɓe maɓɓe ɓen, kala wonɗo e maɓɓe yo jeejuɓe e hoore ɗum ɗo. Ka juulirɗe meɗen nodden ɓe ɗum, ta ɓe yaltu ɓe tuɗo jogiiɗo hayre, tuɗo jogiiɗo finkaari. Ɗum ko njofoyaagal non, ko ɗayre non. Wonu ka suudu ma, wota yaltu feragol hayre fii hay gooto e laamo. Wota yaltu feragol hayre fii yo goɗɗo immo e laamu. Ko e fenaande wonɗaa, hayre ma lamminta, nden hayre ma nde follinta laamiiɗo. Si ɗen anndi non, hiɗen anndi sabu si ɗum ɗon waɗayno haray no waɗiino. Sabu alaa ngal rewraaka ka leydi ɗo, fii yo laamiiɓe immo, e ɓe laamaaki kañum kadi yo laamo. Yo sukaaɓe ɓen hittin e piiji nafayɗi ɓe ɗin, nafa ɓe hannde, nafa ɓe janngo, Janngugol diina maɓɓe kan, hunju Alqur'an, faama shari'a Allah on, ɓe tabita e diina Allah kan, e hoore sunna Nulaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam. Ɓe jannga gannde aduna ɗen, awa hara ñande laamu bete change, gollooɓe ari, wonɓe wiide gollay ari, tabintini ɗum ɗon, hara no woodi ko wowɗa waɗande leydi ma ndin. An sa woni e feragol hayre, tun laamu change oyi, haa jonka feragol hayre wowɗa. An e ngol laamu ngu feranɗa hayre ɗon kay ɗon nanngondira jon, parce que mo anndu ma an ko ɗum ɗon tun gaynata. Haray watten ila eɓɓindano awa, ñande goo hara an kadi a nafa e leydi ma ndin, ñande tawi gollooɓe heɓi ke leydi ndin. Haray jama on yafoto khutba on juuti, kono ko wolten kon, ko hanuɗen wolondirande kon ka leydi men ɗo fen ɗo no ɗuuɗi, ɗen toro Allah subhanahu wa ta'ala yo wandu en nani jaɓi. Yo o ittan en lorraji ɗin fof ka leydi meɗen ɗo. Yo waɗan en lamɓe ɓen yurmeteɓe. Yo fottin hakkunde maɓɓe. Yo ittan en kala sattende e kala ñaw e kala lorra. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين المهديين وعن جميع الآل والصحب الكرام وعن التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بمنك وعفوك ورحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح ولاة أمورنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم أذهب عنا الوباء والبلاء والزنا والمحن وسائر الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجذام وسيء الأسقام. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، ونسألك الدرجات العلى من الجنة. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم تقبل توبتنا واغسل حوبتنا وأجب دعوتنا وثبت حجتنا واسلل سخيمة صدورنا وسدد ألسنتنا. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، وارحم موتانا، وعاف مبتلانا، وفك أسرانا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، اذكروا الله يذكركم، واشكروه على آلائه ونعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.